Mes chers compatriotes guinéens, restons debout et déterminés. Préparez-vous à la guerre. Mamadi Doumbouya ne va pas résister cette fois-ci. Nous on alaka humpite de actualité, réalité, fewndi don. Fewndo ka fewndo sene de jikkino koyde. E lappidane nen ka kawcuri be laafi dengal. Sobe chaque fois mi ara mi webitana jama minna he kaka teleji be onon wulbinde. Kaka mediaji be onon wulminde. C'est vrai hibe nangude kala wiwdo faamali ko be faami ko be nangam. Alors que non be wata nangude fop ko ma fop immo go'o daro dadito nde wotere fino Mamadi Doumbouya iwra ko laamu ko neddo wardo ari ko laamu e kadi ona legal ona légitime jama on kadi votanali Mamadi Doumbouya nde saka fere jango. Est-ce qu'on fami ko odo samnuno de 5 septembre 2021 ko odo ari prometi Guinée article 45 55 65 ko odo ari hudi ke ni lui ni aucun membre du comité national de rassemblement pour le développement et des organes de la transition ne sera candidat aux élections organisées pour le retour à l'ordre constitutionnel. Kodo ari wudi dum no hido fewndo ka fewndide do fewndu ko lagine satti do fewndu ko lagine hatongini do e ballal ko do kadi toujours be immoto be billa jama onon be wonabe sonjede onon be wonabe libanede do kadi ko num buratala ngaldinde modon ko buratala ko etewnude e hedde bangeji modon ko tawata o won don sakkade do hebo ngure modon o neddo wono nangande piana on do kadi ko do kadi won fewtude toro don ballal yeggiti on yeggiti no Allah tagudo on no wawi henyude be do en henya be juude no be wadir non Alpha Condé be henya be fop mabbe juude wada be da gouvernement go ara on yeggiti no dum on toujours ko yon fewtu e Mamadi wastera ko kanko de Allah modo haaju senerde awa sitay ko no holori don haaju senerde bonino andi suufa mi ara mi yaltina do tanamo be marion jama on sikkay ko sama kala mi woni haray ko faale amen mi woni woldu les lourdes responsabilités qui attendent Mamadi Doumbouya et son CNRD no duudi no habbibe wattani ila Mamadi Doumbouya imo mari di problème e armée on imo mari di problème ko population imo mari di kadi problème e ko kala ko inete hande himbe financeibe c'est-à-dire marube jawle arana compagnie ji di won ne andude ni fimudi mo baw style nge yarude sifadi ido ngandi goy voilà wona juutingo yewtere immoden en fop meden daroden daditoden anden be himbe maybe ka stade zero kore be mayrali sina faale mabbe yo lagine wono leydi fewndu leydi nunudi himbe maybe ben janvier février 2007 e himbe maybe ka stade 28 septembre wata yeggutu himbe kidnappabe fewno ka fewndide ndo himbe fellabe ka ax woni be rewbe woni be sukaloy paykoy wata yeggutu. Est-ce qu'on fami goddo votana Mamadi hande goddo no votana Mamadi jango ona legal ona ta kadi jamais légitime lagine kadi yarata yeso tanke Mamadi Doumbouya e clamma kon ibe kalamu wata yegutu jawle meden nen on yi ko sinwa be won ko wulde be jindi e der lagine c'est-à-dire be yi jawle ko lagine on ko hebu yaltinde ko exploitation ni ko na ko wadede min ji meden ni be andi vraiment alaka wadlede no duirana population lagine mo goma yi hege mukala no wida debbo gorko no wakki sa ko inna no yaade avanti do wata fo wata dogude lagine immoden en fop meden jonindire juude meden Mamadi Doumbouya o yido ko be woni yettude otoje ko bila mabbe onon kambe bila mabbe jano ko yettugol oto o kitira ni tun e galleji ni tun himbe kadi fu fala fu be kaka donc kambe on tawi be sodi cuudi Europe Amerique halaka. Est-ce qu'on famille donc hare kon hibe do pour servir la France. Est-ce qu'on famille hibe do servigol France hay e hunde be ala wadde sina dun non on yi ko be hersina kon ko yino Afrique undo tuno duwano banginande jama on ko tawata enen kadi hani wawi puusande hore mede c'est-à-dire waton accu hatana on hewta on si hebindana don tanam mi wola nay no encore une fois waton accu hatana on hewta on si hebindana don tanam immoden en fop meden lawaki hunde lawaki ko nini no woni ngo jippiro meden ko nini enen kadi duwaden immade daroden daditode wata goto hulu wata goto jengo si Allah wala no jabi lagine wona leydi nun ndi wona leydi fewdi wona leydi ko tawta Guinée be fofota e mayri si Allah wala no jabi